les hosere mapindiri jaburu muɗum mo ɓoltude ndiyam labɗam hecco fodde mbelde gite hendu fewnduɗo jaɓɓa on ha wuro ngo pamaro amma sembe muɗum fondite be gure mawɗe. E no tawi ha didango woto nder gure fulɓe ha hirnange leydi Cameroun. Nokkure ndi laati nder maral tutawal cembingal anditangal be kawtal leyɗe duniyaru. Tutawal bamon tiggama ha hitande 1353 be Shareyen e mardi finatawa muɗum laati cembiɗɗum. Ha Fumban ha dede laamu maɓɓe ɓe wodi saare laamu maɓɓe Palais Royal Bamun kangal on hoorewal waton ha nder leddi Mbafu. Ɓawo man bo ɓe ngodi hawtirde nde ɓe watta duuɓi ɗiɗi wiyetende ngon kayre bo nde ɗo hawta duniya fu, na Cameroun tan duniya fu nde hawtata. Ɓe ɗon mari suudu al'ada maɓɓe sembindundu ɓe nyiɓiri bo dow kuje dabbaji ɗiɗi. Ɓe nyiɓiri les mboodi dow bo ngarke. To ɗo ni on to ɓawo man bo ɓe ngodi no bindi maɓɓe ɗi Mbafu. Dotti en mawɓe maɓɓe ɗo ɓe ɗo luttiri bindi man. Kadi ɗo on kuje 4 hooreje ha ko larani Mbafu bo ko hutinirta. Ɗiɗaɓum ɗo ngon windama ha maral UNESCO. Lamɓe hewɓe ronotiri ha ardungal Fumban daga hitande 2021 Nogas Wabo Mohamed Nabil Forifum Mbombo Njoya kayum roni laamu ngu e al'adaji finatawa maɓɓe ɗo ayne cembiɗɗum. Amma be non fu laamu fulɓe wari soɗotiri e tutawal ngal e kayum bo riskuji finatawa muɗum. To minin bo alhamdulillah min ɗo ha Didango ɗo nder leddi Mbafu arrondissement Koutaba wuro wi'etengo Didango. To ha Didango ɗo lamɗo Moussa on arti ardago ha nder wuro Didango en 67 ɓe sendi wuro on ɓe waɗi goɗiɗo Didango en Didango de Didango en lamɗo Moussa Didango de Jawro Amadou. To kanko go hosi daga 68 ha waddugo 93 on Allah mayni mo. To ɓi Kokoloñe Buuba hosi ardungal lamɗo Mbafu meti mo amma je gargajiya, amma yake man ɗo gomna waɗayno arrêté. To Didango en arti waɗi arrêté en l'an 2000. Koloñe Buuba bo waɗi arrêté muɗum en 2015 ɗum waɗi arrêté ha waddugo hande min ɗo joɗi normal wala fitina ha nder Didango. To ha nder Didango man geɓe ɗiɗi man to yebre hedi wakkere fattude les lamɗo Rufai on ardi. Jogititgo risku al'adaji e finatawa e non bo soɗotirgo be jonde jam e gendal bongal ɗo tawe nder calɗi cembiɗɗi ko laamiɗo Amadou Rufai watani hakkilo ha Didango. Fulɓe joɗi ha wuro ɗo ɓuri duuɓi 100. Ha min joɗi man ɗo bo ɗabi'a min mayɗo ha hande min ɗo habdanita ɗum sanje. Min ɗo jogi ɗum bo tammi to a laari ko nyiɓaloji amin ni sanjayi. Min ɗo jogi ɗum min ɗo kabda bo tele may ma min ɗo habdani hakkunde amin mi hidde ko ɗum jillotira kam. Min ɗo habdani ta ɓe jaftana min ɗabi'aji amin man ɗo ngam lallay to te'otiri ɗum majjan totalement. Amma min ɗo habdani min ɗo mawɓi ɗum ni ha hande kam. Allah andi kadi ko yeeso bo waddata. Deydey ko en andi no patɗo ha nder wuro Didango. Ko fulɓe andi ka patɗo ha nder wuro Didango ɗo ha wuro Mboren ha woni fu bo ladde fulɓe may pat woni bo. Alhamdulillah mi yetti Allah masine. Min jogoto bo to Allah hoddiri ha hani kerol balɗe amin kam. Tunde ɗabi'aji men ɗo ni majjata kam inchallah.